ɗum waɗi goto e seeram ɓe neɓon ɓe wiyannoma ko ibnu salihayni ɓi moƴƴo ɓe ɗiɗo mbimomi ko han ma wiide moƴƴo ɓi moƴƴo ɓe ɗiɗo ko noon Allah waɗanimo gonga a ƴeewi ceerno Hammet Baba rahmatullahi alayhi so noddinamo joftinanno koye hoore muɗum yonno koye aɗa andi neɗɗo ɓuuri wawde an neɗo monima jibinɗo awi nede noon tigi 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 ko jangguinowo ceerno ma jangguinomo ko on wawi andudema debbo wawi ɗum sifade andi moƴƴere mum ko desɗo ɗum neɗɗo andi ɗum komo ɗannudeɗa ñalɗon ladde mbalɗon ladde keɓɗon ɗon ko on andi neɗɗo ɗum waɗi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam tawno ko nundu sa wi kaari mboɗa andi o wiyanma ko beele on koddi walla on ɗannudima walla on liggodima e itin sa wi ala o wiya andama seeɗa makko ɓe fof kaali kabaru makko kono mbini mbiɗen koye haala maɓɓe deftuɗen seydi Mouhamadou Siradiou nde o felliti liggade diine nde no mbiɗen nane ni o iwri suudu ndu ko damal aɗa andi ko woni damal diine Samba Guesse ala mi anda damal diine ko janngude diine andude diine e andinde diine kanko adi fof ko yiilade gandal ha o heeɓi o noddiri yimɓeɓe e diine kadi ko gandal o janggin tigui tigui o waɗi duɗe o joƴƴini janguinoɓe ina janggina Qur'ana ina janggina fiqhu Mama Lamine ac nawsi mama Samba Guesse mbiɗa waɗi duɗe o joƴƴini janguinoɓe holɗen duɗe duɗe ɗe mbay kono makko ni en mbi kabaru makko neɗɗo wawa haaldude jubbat hen tan duɗe ɗe hakke koye keewi en mbawa haaldude en jubbat hen tan mi haalanma min ngal janggude ngal nde gaddami ɗo 57 o waddimi koye ceerno Oumar Diallo mine ceernam ceerno Abdoul Aziz e ceernam Mouhamadou Ali rahmatullahi alayhi minen jangguiɗano ɗum Qur'an somin ɓaari Qur'an mi wujja defteram ne weeri sala mi yahata ceerno Sadou Lam no tini jamaɗo ɗon jangguinannomi ndiyam laaɓɗam holno salligorte e holno lootorte sa daɗama julde hono jokkortoɗa andi ngal ɗo hono laaɓi wona laaɓi ɗeɗo guure ɗe mbimi o sinci ala fof wuuro ngo o sinci so wona taw o waɗi ɗon duɗal o waɗi ɗon jangguinowo o waɗi ɗon ballo yimɓeɓe no diine mumen silliri mate a yiyani ceerno way teddinde joom gandal gonga so ari batu makko ɗo foti fof o rokka ɗum jonde nde handi jooɗo o andi no yimɓeɓe hooli o tawi on ina andi ala ko rokki ɗum ɗum so wona gandal ngal o teddina gandal ngal o wondaka jibinɗo on o wondaka on to ummi o wondaka on to iwri mum so ari tan rokkat ɗum gueɗal muɗum ko gandal ngal so tawi on ko joom haqqille ma andu ko gandal ngal wona kañum ɗum ɗo ko hubban lil ilmi o tasji an li ahlil ilmi ganduɗo hunde wawi teddinde ɗum gonga so tawi noon gandal ma ko Qur'an anne kadi aɗa jogui e makko martaba mawɗo ceerno joɗota ko jonde omo nodda e diine he so wona taw o waddorto ko Qur'an nde tawno omo andi ko toon woni lasli so Qur'an o janggama o haala fiqhu ɗum tawno ko ɗum woni mana ko diine o sellirta o haala sharia so haali sharia o ha ñawoje ɗe gandama o haala al imanu billahi nde tawno ko ɗum yettoto Allah so haali al imanu billahi o rewna hen al ihsan ko yonnata diine ko yonnata dewal Allah nde tawno ko ɗum woni martaba to dow raw omo andi yimɓe ko looɓe omo andi tijaniya ko faabu so gayni ɗum o haala tijaniya o suɗa ɗum o moƴƴina ɗum yimɓeɓe gara jaggam male oɗo méthode hay goto mi yiyani ne waɗa ɗum Sidi Ba nde mbaɗanmi ɗum ɗo taw mi sunnima defte kewɗe taw mi yewtidi e mawɓe heewɓe taw mi yettima anduɓe heewɓe kamɓe fof mi yewtidi e mabɓe
taw mi linciti tarikh o tubbudene Allah sallallahu alaihi wasallam mujahidina fillahi en fof hewɓe hen mi ƴeewi kabaruji men taw mi oɗo méthode mo ceerno waɗata nde ko kañum wonno méthode nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ni liggortono hunde fof nde Allah rokki ne waɗan ɗum sababu sa yi ceerno dañi ko sababu muɗum hunde fof ceerno andi no natirta e muɗum golle fof omo jogui no natirta e muɗum omo jogui méthode ko psychologue ko alim nafsani neɗɗo fof so yiɗimo omo andi no haaldirta e muɗum omo andi to iwrata ɗum o heɓa ɗum o heɓta ɗum wala ko ɗum diine wona omo waɗa jeeɓe makko wona ina rewa caggal makko mo heeɓi fof so heɓti ɗum o rokkata ko diine ɗum woni ko min ceedi e makko wama shahidna illa bima alimna wama kunna lil ghaibi hafidin wallahu ala ma naqulu wakil so min jiyani min kalata ko neɗɗo haali aduna fof ko kaltoyo andi mo wawi fof mon haala ko yo andu ko haali ina jeeya ko moƴƴinta diine e ko wallata diine ko wiyete ko alwadu wal irshad so ɗum ala e diine tan diine tekmat diine noon mayata nde tawno wiyete diine ko Allah dewgol Allah ngo ɗum woni diine ɗum mayata inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun deftere Allah nde jomiraɗo wi ko min jogui garante mayre mi daldani hen hay goto wona annabi wona ceerno ko min jogani deftere nde hooram ko min renatani ɗum noon ko kayri woni diine o kono noon moƴƴintane ko alwasu wal irsad yimɓeɓe mbaaje ɓe pewne e lawol ceerno aɗa andi ɓe waajoto ceerno waajoto ko anduɓe jangguɓe ha gayni ɓe o ruttaɓe koɓe janggui ko o famnaɓe ɗum andi janggude e famde wona goto Mama Lamine ko ɗum waɗi wiidemo hoodere jayel so fitti koode keɗɗo cuuɗoto wonko ceerno waɗi hay ceerno goto waɗani ɗum ko wiyete ko amalil tatihiri diini ko kanko tan waɗi ɗum aɗa andi ko wiyete laafu maako ceerno waɗi ɗum e diine gonga ba o ari o tawi diine aadaji e bidaji nanna hen ha meltoniri wonti gotum sa yi aada cikka ko diine wonno yimɓe fof no mbaɗa sa yi bidaji cikka ko diine wonno ko yimɓe fof no mbaɗa o ari o serndi o wiɓe o jii ɗum ɗo woni diine ɗum ɗo ko bida ɗum ɗo ko aada goppe moƴƴani ɗum waɗi waɗede guila jamanu sahaba kanko watti ɗum seeɗa ɓe rewɓe fof pellatno diine sa jaɓani Allah ɓe pelluma Allah ɓe karanma ƴiye kono sunnade ha sernda ko wona diine ko yalta e diine no cuɓirta ceenal itta ɗum e lacciri ni ko ceerno ko noon waɗi diine ko ɗo tan woni hakkude makko e seeranɓe ɓe ɓe tawno kamɓe ɓe mbaɗani ɓe ɗaccu tan diine o e aadaji ɗi fof ko muulodiri yimɓe ne gondi hen ni mbiya ko Allah ndewata taw ko ella kanko ari o itti haalaɓe ɓe mbi oɗe bonni ko jahanoɗen elle kanko tan janggi sikkiro makko e seeranɓe ɓe fof koni ɗum noon ceerno Mama Lamine acci eɗen mbawi wiide diine makko wona ɓiɗɗo debbo walla ɓiɗɗo gorko ƴetta saña tan waɗa e wudira walla waɗa e lahal weere leydi tan wiyene awa matanda sa ƴetti saño a weeri leydi awi ɗum toon on ko fuɗata hen gonga e dow gonga koye embauchement yimɓe goni wona journalier aduna moƴƴi kono lakaram waɗi ko moƴƴi seydi ba ɗum waɗi mbimomi ida sayhun bana lil hasdi hisnan banayta hisna liddinil hanifi ko serenɓe fof ndiri mbi ina ƴetta ceernagal ɗumel ngal ina dañira hen daraja ina mahana hen koye mumen galleji kanko so ummima o mahan diine o mahanta galle oto ɓotinadde toon aɗa andi ko woni ɓoti diine wiɓe ne gandi diine ene janggi diine ko seeranɓe tawa gollata diine ɓe golle ɓoti ɓe fof ɓuuri bonde e diine ɓe ganda ɓe so kalnama tan gandat ko jangguina fof ko ɗum gollata kono jangguɓe diine mbaɗani ɓe sa addi goɗɗum ɓe mbima ka mawni kiniɗo walla addi ko hesɗi aɗa andi ko ɓurɗi seeranɓe taɓudu salikina ila hudahum walla salidil hawa yawman bihil
kanko laawol tijani ko o waɗan ɗum tijara de o juloraki ngol kanko gongol wasila makko noon ne hiri yimɓe ɓe o waɗa ɓe istiqamata o waɗa ɓe e jaddata aɗa andi ko woni istiqamata woni foccade gongira e gonga aɗa andi ko woni jaddata woni laawol sa woppani tan ko ha nder wuuro aljanna tan ko ceerno holluma ko sa woppani a janfaki ko aljanna tan labka wan noon ko mbino nani ko Allah yaltata e aadi muɗum abada joni noon mi haalanma ko waɗi ko hay kono waɗani ko adda'awatu ilallahi noddude faade Allah bil haali wal maqali ɗum ko kanko tan waɗi ɗum andi mi wima nane woni hen noddirte Allah ko fetel tuy walla gaayo kac kac walla silamaji guj guj kanko wona noon aɗa andi no waɗanno o natanno e ngel e hefere ɓaleɓe omo ƴetti comci makko omo waɗe oto ha heewi omo ƴetti miskitaji mo waɗe oto omo ƴetti sukaraji mo waɗe oto on so jaaha sukara weeɓani kanko haɗa hoore makko sukara omo nawana hefere ɓe mbi ode ko jogui ko ko gonga ko rokkaten kono wayi welde ni ko haalata ko noon wayi welde ko woni ɗum ko noon wayi welde ɗeɗo fu jaɓiri sa gawri weeɓani so dañi on nawanta ko hefere walla tuɓɓe ko ɓooyani beele ene tiiɗa hen ɗum woni adda awtu ilallahi noddude faade Allah noddude faade Allah noon wona gaare Allah gaare diine Allah moni fof a tawat ɗum ɗo woni ɗo ɗoofa ɗum ɗon gadda e diine ɗum woni ko wiyete tarbiya ko noddowo faade Allah ko sekata o tikkata o ɓernata o yawata o yowata o yawata hay goto omo andi moni fof so waɗi e diine he koye diine he jeeya o tagira noon ko diine o yiitani tan moni o yawata hay goto o yowata mana ala ko moftanta hoore makko ko dañi fof ko diine o rokka o hawata ala kadi mo saloto hayso kefeeɗo jiddan so are makko no wiyata ko bisimilla saabu tawde komo jorte mum moƴƴere neɗɗo wawanude diine taw wona no mbini ni gonga acci a yawata a yowata a hawata no annabaɓe mbaɗata ni ko noon o waɗi ɗum waɗi o dañi ko hay goto dañani Allah sallallahu alaihi wasallam o wi nahnu ma'ashara al-anbiya umirna an nunzila an-nasa manazilahum wa an nukallimahum bi qadri umulihim ceerno ko ɗum ɗo ƴetti waɗi ɗum méthode nelaɗo wi minen annabaɓe minen nelaɓe e annabaɓe min jamira ko moni fof yomin jaggir ɗum no foti ni min kalda e mum fodde haqqille so haaldene ɗo ko fotani haqqille mum nanotama mo woni fof so heedi so yilorama toon yiite gonga diine he ina wiye al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkari elle ko hijitano ko ceerno sifti ɗum wi al amru bil ma'ruf woni yemde ko moƴƴi no doole ma fonno an nahyi anil munkari woni hadde pankare no doole ma fonno billini hina tan hinan wo bi shiddati hinan akhar ɗo foti yaafede o yaafna tawa ɓen ko ɗum kandi notomo hen ɗo foti sattinede seeɗa o sattina tawa ɓen ko ɗum kandi notomo hen
ceerno nde tawno ko kawrdinaɗo nde noddata faade Allah nde o fecci yimɓe ko fecci ɗi feccere hen fof omo andi ko handi ko wona nde ɗum handi ɗum noon neɗɗo sa rokki ɗum ko handani tan a bonni peɗala yimɓe ɓe cuwataw jabde Allah walla leƴƴi ɗe cuwataw jabde Allah ɓen noddirteni e yimɓe jibinaɓe diine janggi diine ene gollo diine andi ɓen ɗon so nodde men jiida tan kono ƴeew ceerno no ɗannortono e leɗɗele heefereɓe heeni kono no ɗannorto Fuuta to diine ummi to ceerno ko toon ummi o ummodi koye diine ɗo o yalti ɗo ɓen ko andiraɓe diine kono ay nde o yonti o nodda e diine nde o yeehi toon wona omo nannaɓe diine ko omo andinaɓe diine ko ni moƴƴirta gonga kono ay ko haalatto ko wona ɗum mo haalata ga no haaldirta gani wona noon haaldirta ga te ko hunde ko wotere ko woni ko to ko goto ko ɗo sirru ceerno woni on andi kay ceerno wonɗo yettino sinno wona oɗo ko ngal ɗo pellital o jogui on saaha hankkadi o nattanno yaade so neɗɗo yeehi ha duuɓi keewi walla so yeehi ha cellal ustini kono ko nden no ceerno waɗanno adande heddori semmine ene waɗanno ha wurote joni ko goto waktu mo yahatno o so yonti tan o yahat gonga o yahay Pundi o yahay Ngulekki waɗa hen sa o yahay ɓuggol ngol oto makko lofo o yanta e puusoɓe walla woɓɓe ɗon hoto o yaara koyɗe omo andi dongal ngal so wona o tellita o foftat waɗa tawa ceerno goto 1968 ari ene salminamo ɗo bokkuɗo ko ceerno koolaɗo ganɗo haysomi haalani inde nde Fuuta ko ina andi mum o wi ceerno wona alaji mo Seydou garmi salminde e juurade ala on kay mbiɗa andi ɗum mbiɗen jangguiɗi ɗo ceerno hammeɗo ɗaɗanimi alluwal wona on garmi salminde ko kawita Allah gonɗo e on o mi anda famde ka haala kono min ñande hen mi faami ka haala no feewi ñande hen mbaɗmi nde ɗo yimɓe mbimomi ida uddat rijalul asri yawman fa innaka wahidum bi maqami alfi so worɓe ujunere mbaɗama ga taw kañum fof ko waɗiyaɓe ko andu ko tijaniyankoɓe ɓe mbaɗe walare gaay an goto mbaɗɗa walare gaay sidama poolaɓe holko waɗi noon mbimi li annaka ɗum tali dinil hanifi qiyamu mujahidin yastubi tay won noon mbaɗa e diine he kono fellanoɓe jihadi adan Khalid ibn Walid en ina Umar ibn al-Khattab en Aboubacry Siddiq en ina ndewi caggal nallah sallllahu alayhi wa sallam ina mbaɗa heeferɓe ko baraji mabɓe keɓata ko semme mabɓe joguiɗa ko yimɓe mabɓe joguiɗa jammuji mon tan ceeri bimomi muradi an akuna lakum rafiqan wa hamzata waslikum aw harfa atfik رفيقك في الجهاد أعز قومي اتباعك يقتدي حرفا بحرف Allah ni yiɗi yettede kono mo yiɗi sababu makko kadi yette sabu o waɗani hay hunde sono o waɗan ɗum sababu e nder gaside he mimomi ceerno mo gonduɗa e jihadi o nde ɓuuri teddude yimɓe am fof mi ceerno hame baba rahmatullahi alayhi wona tan mo jibinimi de kono kanko e baba mbiɗi ɗum e baba ngarmi e juuɗe makko mo yara duuɓi jeegom o jangginimi tan ko duuɓi jeegom ko heddi ko on neham mbimomi baba an de Fundi kam oɗo weli haqqille mo ɗiɗi jangde kono a jangginani o wi babuyam a hewata binde kono ma dañinede mbimomi holko wonnede o wi so yeehi ha ɓooyima an gandumi ɗum ko nde o wattimi e juuɗe ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd o wi mboɗa janggara ko sakani kam woppi kam ceerno wi sa woppimo mi jaggimo min ko ɗo ƴettirmi Allah koy ngol ɗo konngol ko ngol jakorimi de koy
ko jahanno ko fof koye dow ngol ɗo konngol mbiɗa anndi ceerno haala ɗum nde ne fiɓi anni e wonde mataw mam wontu neɗɗo yakaran fof ko ɗo koy tampanmi ko fof ko ɗo ngullanmi ko fof ko ɗo jasakullahu anni hayran yo Allah yoɓanamo moƴƴere kanko e babam hande kolluɗo ɗum o mbimo muradi an akuna lakum rafiqan wa hamzata wasfikum aw harfu adfi ina jeeya ko ñagotomi Allah yomi yente moɗon son kalama yomi haala son jiyama yomi yiya son cifirama yomi siftore hayso wona hande yataw ko janggo ceerno Moosi Jali o ingel cubalel de haali ɗo ko anda nden bato ngo fusi o noddimo o namdi ngolɗo jimon mbimi ceerno mi anda ni tan ngulade la ko ngol firata o firani ɗum firo jeeɗi ñande hen gandumi ceerno daɗi yimɓe fof o wi ƴiyama mujahidin ko yasɗuɓe sayfi ɓuuri yodde eno mbannoɗani battumi yasɗuɓe sayfi ha joni ko on yasɗuɓe sayfi jimani ñande hen gandumi ceerno daɗi yimɓe fof e arude nde kadi o ceerno no hawnide to numirɗa on fof taw wonaɗo ko ceerno men Allah Jumamal Saïdou Ba minen min jiigoy min jiiɗimo kono min jii ko min kalata ko min jiiɗum de min jiiɗum de kanko wiyete wudere Allah sudda goto ko hoodere jaari sol fetti kode kewɗo cuuɗor ba numar baɗa hande o banda taata fof no jottiɗa kettoɗa bando aɗa foti hen aɗa handi hen Seydou Ba nedi ma foti noon neɗɗagal ma foti noon jibinande ma nde foti noon yiddema ni Allah e nelaɗo Allah Cheikh Ahmad Tidiane kadi foti noon aɗa hande o banda Ba kadi andude wali so jaɓanama so jaɓanaka gaccata ko ha yurno gonga so woni lebbi 6 e balɗe 6 e eerude 6 anana e hunde yiyani hunde ganda ko jaɓanaɗo gonga acci قد خلف الليث أشبالا وقولهم في الإثم عمهم يا أمم الخبر فإن أشار إلى رأي يكون لهم رأيا وإن قال لا في أمرهم صبر tawi ka baño ƴoƴƴo sa wari mana mbarodi mawdi a warat bokoƴ ɗen kadi ɗi hebde dundundu kono sa wari mbarodi mawde o ɓi bokoƴ ɗe a hisra e bone majje ɗe mbiɗen noon mana taw an mbiɗen noon mana mbarodi meɗen ndi jeehi ko noon ɗacciɗo ɓoosaji ɗe ɓoosaji ɗi noon sa tawɗa ɓe loli ko ɓoos dey yettode wodani Allah aɗa andi sifaji neɗɗo dañata so waɗi da'wat ilallahi daña naja saɗa nodda faade Allah so tawi Allah ne jogori rokkudema ko mbatta ko ala tamo jogoɗa sifaji aɗa andi sifa gaɗano hol kañum al ilmu tammul wadihu alay sago jogoɗa gandal timmugal labtugal sowona ɗum sa noddi yimɓe nanata tawɗa andi ko noddata e mum ko taw aɗa wawi qur'ana aɗa wawi sunna aɗa wawi sira aɗa wawi musalahul hadis aɗa wawi nahwu aɗa wawi bayan aɗa wawi mantiq aɗa wawi fiqhu aɗa wawi tafsir tafasiru ɗi fof aɗa wawi qira'atu sabi aɗa wawi ilmul muamalati aɗa wawi ilmul akhlaq aɗa wawi ilmul ijtima aɗa wawi ilmul khuluq aɗa wawi ilmu nafs ilmu nafsi tadbiqi ilmu nafsi alfariqi ilmu nafsi alicliniqui ɗiɗo ilmu nafsi fof tawage e len fo ko meeɗa hen mbawa neɗɗo fof sa wi ɗum tan fof a yi yeeso mum ganda ñawmo wondi ɗum ɗo fof ceerno ina wondi hen ɗin kumpitima gueɗel ɗimmel gueɗe aɗa andi ko woni saɗa ɗimmel an yakuna mimman rabbahul akabir hatta faragu minhu alay sago tawa o rewi e juuɗe mawɓe ɓen gollomo ha kaldita e makko mbiyamo yaha ceerno kay rewi e juuɗe laaɓɗe hay goto rewani ɗo ceerno rewi ɗo hay goto caggal nde nenama koye ɓammakko ndu woni mo mbimo yo yaha on saha omo wagguiɗi hay goto ɗaldata ɓinguel mum e ladde on saha kono en bakkili Allah en mbimo yo yaha ceerno ɓooyi fewjande hoore mum de ceerno ɓooyi yaade goto de Allah noon no wonde makko ɗo yehi
andi mi wima nana o yeehi ngeji ɗon gonga o tawi on ceerno mana ina indara gayni ɗo ɓirti lahal muɗum andi ceerno noon so ɓirti lahal woppatangal ɗon o rondoto gonga o ari to ceerno hamme o hutodiri e muɗum ha haljiti e makko wimo yaah o ari alhaji ali o hutodiri e muɗum ha hoolimo wimo yaah o ari ceerno amadou bara o hutodiri e muɗum ha andi o yettima wimo yaah ala foof ceerno gonɗo ɗo e on saaha tawi ina jogui hunde so wona itti ko joguino ko tottimon ande kanko ji woni hen ko tiɗɗen ko heewi hen en tinani woni hen ko haalto ko heewi hen en cuusa haalde en jemiraɓe gonga kono kalmi ko ene selli ene kemiyami ɗo fof haalata yimɓe fof nana hay ayni maadi to moƴƴere feeñiɗi en to ko toon joom kabaru en ummiɗo o gaddani ceerno rokkuma finde bunuma ko hen jeeya seyirɗe yiba ko hen jeeya ala wiyankoɓe ko hen jeeya baduhum bil mushafati wa baduhum bil murasalati ɓe hen gaari ko haaɓe yiiɗ walla o yeehi haaɓe yiiɗ ɓe hen ittu tan neldi mum letere ina wona meɗere taw ko ɓuure ceerno kaala hen ɓe sarɗi e finde so ceerno jangui tan anda ɗum ɗo ina woodi siftoran nokku ɗo ɓe kawra ɗo tawa meeɗani yiidude hayno gandal yoɗirta ni wariyagal no yoɗira noon de aɗa andi sarɗi tata ɓiijo an yakuna aliman biman yataamalu ma'ahu ko kalɗen nane ko alay saago o wona docteur ɓerɗe tawa mo yi fo omo andi ko woni e ɓernde mum o wawa safrude ɗum toon ceerno noon ko noon wano en kaali ɗum nane sarɗi nayaɓo o on ɓuuri fidde an yabda adda'i bi islahi nafsi qabla islahi gayri aɗa nodda yimɓe kay gaare mbaɗe hunde yata o waɗi ɗum ɓe jii gonga kono ndewe ɗo tawa an rewano ɗum no adda wasde hoolade ceerno kañum nacha a fil istiqamati o mawni tan koye foccade gila ko suko o yiɗa cakan haala mum golle mum ko o wondaka ɗum waɗi kala mo wi ar mbaɗen ni tan ɓeeta ko a ha mbaɗen ni kay wona ko kaari haali hay seere mi yedduɓe ko aɗa andi hakkude mabɓe e makko no wayi ha anda wo jahadu biha wa sengrata anfusum ɗum woni hakkude mabɓe ɓe jeddata kay gaddogaɓe mbiyam waɗa allahuma salamu sallim kono less o kay eɓe gandi kanko woni gonga mi wima nane ceerno waɗi ko hay goto waɗani woni tamirol ɓura u binaul masayid wa tasidul jawami tawi ko maɗaɗa andi ko waɗi e jumaji no foti ala ɓe mbi ko capantete ɗiɗi ceerno noon ko almudo almuɓe makko woni ceerno waɗi capantati e nayyi juma waɗi capannayyi e jeegom jama yo mahiri juma makko wadde neli almudo makko o finci ɓuure capanɗe nayyi e jeeɗiɗi ɓuura hen fof ko sunna waɗete ɗon wasifa subaka e kikiɗe ko rokki wirde ɗum yumotako kono tumni ɗum andottako ɓe gollodiri to sirru ko itta ɗumen e cakan watta ɗumen gonga ɓen gandottako woni hen hay goto suusa haala saabu tawata jomum tolni e martaba to wato sa wiide ceerno watti ɗum e lawol saabu ɗum wona lawol to faamu mabɓe ƴeewa tan ngoɗo mari hande anan leeɗe maggo no foti leeɗe 10 e 7 ko heewe majji ene waɗi juma walla ene waɗi jama walla ene didana jama hol kanƴe noon malami so wona no heeri mi limtan maadi kanƴe fof annana musfala ɗum ko leegal e madina annana karamatu ɗum ko leegal e madina annana ɗeybata ɗum ko
koye leegal e madina koye leeɗe gadiɗe